mi ƴami jam ɓalli moɗon bandiraɓe fulɓe tedduɓe Allah teddini dow ko laati gartoy e dow habaruji meɗen ɗe ngal meɗe fulfulde nani ko laati koye majji arande fou en garan battanen e dow jonde kamɓe laatiɓe hokkoɓe jon kam en mbiyam bawliya minisiɓe to en ardan en kanko laamu leydi Benin Patrice Talon dabareji kewɗi woni e taɗi ɗi woni ɗiɗo dabareji mi wara mi warta e dow muɗum e fa hannde den daari kamɓe laatiɓe yimɓe police républicaine kamɓe dow ɓe gaɗi jamanu e dow duuɓol kesol ngol ɗo gonɗen ɓe ko kontiri sekula wagaji e dow bawliya maɓɓe manga faydani diyan ton nde wonnon no ngol ɗo waɗiri mi wara mi matina on gaɗa majjum dow en garam batanen fa hannde ɓeɗo wite conseil de l'entente kanon dow ɓeɗo laatake e dow hawride mawde kamɓe laatiɓe laamuji jonkan leyɗe ɗon feere feere kamɓe ɗum ɓe joɗake e dow jonde maɓɓe nen kaynon mbiyeten o laati koye habaruji meɗen mawɗi cendirten to mbay o muñi e dow danoka meɗen télévision mi hawri kada mi sanne mi yetti sanne bandiraɓe fulɓe tedduɓe en tawa hannde mawne subaka en tawa lewru goɓɗo kollo kollen ñalade muɗum lasso e jeeɗiɗi to gonɗon fou on mbiyama bisimilla e dow ko laati habaruji meɗen cendirde wakkatima fou emin mbiya ɗo modi meɗen sego meɗen moy fou ko yeey ton e dow sirri jum'a wakkati oɗo Allah lamɗo jaabo lamɗo hokkasa lamɗo jaabo duwawuji e dow moy fou duwawu muɗum watta feere feere to Allah hewtini en yaago ɗo dura jum'a wakkati muɗum mi hawri kada mi sanne mi yetti en jokkan e dow ko laati habaruji meɗen arande fo en jahan fay bawriya laamu leydi Benin e dow ardagal kanko Patrice Talon kamɓe laatiɓe minisiɓe ɓen ɓe jooɗake dow jonde minisiɓe ɓen en mbiyam dabareji kewɗi woni e taɗi arande taw fou e dow moƴƴinol gattol du fa hande jawdi e dow moƴƴitinol maaroji meɗen ndemeteɗi ɗo fawecore Karima ma e namma fawecore towe ɗon laati nokkuje mawɗe hande gonaɗe e teddina e dow laawol gaɗol jonkan awre en mbiyam maaro gon on laamu gon en ƴetti dabareji e dow jonde kamɓe laatiɓe minisiɓe no watta to ko tawe laawol ngol ɗon kan bo moƴƴine ɓeɗo heɓane masiniji ndemoji masiniji awoji masiniji duggoji laato nokkure nden kamɓe dow remoɓe heɓa moƴƴitine nokkure nde ɗon ne fonnite e dow remoɓe maaro me kan bo heɓa nafakka e dow guli golle muɗum kan bo heɓata wallite e dow dabare nde laamu hocci dow majjum num dabareji ettaɗi ɗin go'o kan fou ɓe keɓane masiniji gollirɗi ɗiɗaɓel fa hannde maaro maɓɓe nin en ni laato maaro teddinteni gaɗanteni jawdi no watta to ko tawe maaro ni toni wurta kadi e nder leydi ɗo nonnon en laato codowoni leyɗe yaasi fou to waɗi to soodini fo fama soodi maaro to goɗɗo daɓel majjum no watta kamɓe laatiɓe remoɓen kamɓe du ɓe keɓa jawdi e dow ni ɗo golle gaɗa majjum ɓe keɓe kamɓe du ɓe ekkite ɓe gaɗane ekkitte mawɗe e dow jonne kamɓe laatiɓe ɓeɗo minisiɓe jooɗi e dow koɓe mbi laato tawe noon no hottollo teddinna noon no dengal ngal to teddinna laato dengal ko maaro kanum bo tiiɗine watte semme ɓe dow majjum du fa hande e dow jonne nde ɗo kamɓe laatiɓe minisiɓe ɓe joddake e dow kocco du wallego noon ɗon resanone ɓooyi ɓeɗo golleji muɗum ɓe jesama amma golle maɓɓe ɗen ɓe galano ɓe andana e dow laamu en gaɗa majjum jonkan hane duuɓi 6 ɗiɓe gaɗi e dow gollirɗe ɗen ɓe gala ɓe kinnanaka laato ceede maɓɓe laamu ngun e hokkita ɗum no laati fa hande golleji Patrice Talon woni e waɗa no watta to ko tawe walliti e dow ɓeɗo waɗuɓe golleji lobbi iri ɗo ɗi en fa hande ndu laamu makko e tinni e dow wattugol beɗɗum e dow ɓerne ɓiɓɓe adama ɗo nder leydi Benin seɗɗa gon no habaru ngol ɗon dow jonde kamɓe laatiɓe bawriya minisiɓe jooɗi e ardagal kanko Patrice Talon koɓe noon mi holla on e dow habaru ngol ɗon fof ɓurta eni en gaɗa majjum kanko laamu leydi Benin Patrice Talon o heɓi koɗo kamɓe laatiɓe binnoɗe leydi mawɗi e dow walle biyetene conseil de l'entente o gandi to wiyanma conseil de l'entente fo walle ne ɗon ne waɗino dardia e dow balɗe gon ngam ɗume noon to daari walle noon laatine kawrore kamɓe laatiɓe ardiɓe président en e dow leyɗe feere feere fou dow jonde muɗum ɓe gara ɓe jooɗo moy fou holla caɗele wondi nden ɓe daaro dabareji ɓe gatta to amma walde nden ne waroyno ne yeewi sonson gaɗa majjum jokkan ko laamu leydi Benin Patrice Talon noddini o ɗo ɓe gari ɓe jooɗodi jen o wi to mi yiɗi noon ko longan e dow conseil de l'entente golle gaɗɗutunde ɗo kolla an kam ɗume toye ɗum kewtuɗon ɗume woni sirri moɗon ɗume woni golle ɗe ɗo ɗe gatton e dow konngol makko kanko laatiɗo binnoɗe leji e dow walle liccangal ɗon conseil de l'entente o holli du hane laamu leydi Benin Patrice Talon jaɓɓitake mo o holli ɗum
o holli ɗum saɗormaji gonɗi o holli ɗum golleji gonaɗi e waɗe o holli du hande hawline mawne noon e wona e siriyane fawi gaɗore fawi core lome leydi Togo e dow noddinore du kamɓe laatiɓe hooreɓe jonkan leyɗe ɗen en feere feere to ɗon bo o holli ɗum jonkan o wi laamu leydi Benin Patrice Talon ƴaminimo fa hande dow jawdi gattetedi ɗon jawdi gaɗirtendi fuu o holla ɗum ɗon ba hande golle muɗum ɓe kadi o wi ɓe jiɗo abo laato tawi walde ne ɗo ne laato walde laatine politique non woni golle muɗum golle hitanto dow lawol politique ɗum fuu ɗum laato ɗum woɗa o wi a kanko dabari ne ɗon ne welimo sanne acci du o wi sayni o yawɗito lallaw to yehi o waɗoy golle makko ɗe o watta o witta o holla Patrice Talon laamu leydi Benin golleji makko ɗi o yehi o waɗoy ɗon e dow ƴamal makko o wi du ɗum ɗon ɗum haɗay ton tan hande Patrice Talon hokkimo ƴoƴe mawɗe e ɗo fa hande laabi kewɗi o ɗo maɓɓitanimo hollimo du laabi ɗiɗo tokkata nden no watta to ko tawe conseil de l'entente on ɗum laato walde mawne anndanane walle tinnanane walle du laatine hane leyɗe meɗen ɓaleɓe ɗo fuu e watti hakkilloji muɗum kamɓe laatiɓe laamu ardiɓe leyɗe ɗen kam wonno jewɓe ɓe ɗo hawline ɗum laatake ɗum hunde moƴƴunu to ɗum ɗon o wi moye fuu e wattuno hakkillo muɗum a conseil de l'entente wala gam neɗɗo nananta conseil de l'entente kadi goɗɗo nanna to ha to sayni e dow ɗereji janggannoɓe tan noon sutorta kanum to wiyama conseil de l'entente fuu e andi ɗume noon hollita ɗon o wi to ɗum ɗo joni ɗum wittitoyto moye fuu fokkina hakkilloji muɗum golle maɓɓe jokkan ɗe wonno kongi makko o waɗi du o wi yaago ɗo lallaw o yahan o yettina golle makko o witta kadi o fiya dammugal kanko laamu leydi Benin Patrice Talon fa hande o holla ɗum no noy golleji ɗin ɗi jahiloy toon hakko jottaɗe hawline maɓɓe mawne waɗore fawe core lume seɗɗa e dow habarugol ɗon kanum bo ngol o wino o hollan o matinan jama'are kanum bo seɗɗa muɗum fof ɓurta eni en kamɓe laatiɓe police républicaine fay bawriya maɓɓe manga fawi dane diyan toon Cotonou kamɓe ɗo ɓe joɗake e dow bawriya maɓɓe ganƴamɓe ko continue fa hande sekura wagaji e dow duuɓol kesol natugol to dow laamu majjum noon kamɓe laatiɓe hooreɓe walle police républicaine e dow fa hande tarik gimol ngol ɗon wonno wonno koye puɗɗiri e dow hawline maɓɓe nen e dow jonde maɓɓe nen en dow majjum duuɓol ɗum ɗon yahi warti himɓe laatiɓe woɓɓe reeni ɓiɓɓe adama haala muɗum kamɓe ɓe ɓurtoy fa ɓe gaɗunte sekura waga to dow majjum kanko laatiɗo mawɗo yon kam fayi bawriya police républicaine ton e nder leydi Benin fuu ɗo wonno to ɓe jooɗi o wite daari oɗo etti haala o wite daari duuɓol ujunaje ɗiɗi e nogay e ɗiɗi duuɓol ngol ɗon ngol laatake duuɓol ngol himɓe wonki sanne ɗum nder jonde sese naati fay soɓɓire leydi Benin to dow majjum ɓe ɗo bo kamɓe laatiɓe policier ɓe kolli ɓe kaali anna ɓe kolli ɓe jiɗi wiye ɓe paabo leydi nin ɓe kolli ɓe jiɗi wiye kamɓe du ɓe keɓa ko ɓe balliri e dow leydi nin o wi ɗum ɗo ɗum laatake moƴƴere mawne ɗum laatake hunde ko ɓe gatti ɓe etti gurna maɓɓe ɓe etti gurna maɓɓe ɓe tannine ɗum toon no watta to ko tawe leydi nin jooɗo jam ɓe mbi a kamɓe sayni ɓe jetta gaɗa majjum kamɓe laatiɓe policier men e dow golle maɓɓe ɓe eeli ɓe goodi ko ɓe eeli ɓe ƴamini ɗum guineji feere feere anande taw fuu ɓe ƴamini guineji ɗiɗo ɗi en gatteteɗi fa ɓe cuuro hoore maɓɓe gaɗa majjum du jahilɗi ɗum ɗo laato kamɓe ɓe ko kere ɗum ɓe keɓa moye maɓɓe fof malfa muɗum jogi e ɗum nokkuje ɗe ɗo ɗe denaki ɓe keɓe ɓe gattaneɗe ɗum ɗon laatake moƴƴere mawne ne ɓe kamɓe du ɓe eeli seɗɗa habarugol ɗon kanum bo no wontirno gaɗa majjum en bittan e dow laabi meɗen kam wonno ko ɗuɗi fof anna laawol ngole noon tokkata to naati e dow ngarɗe mawɗe on jiya yiite lon boɗe on yiite lon baafe on yiite lon nareeri on ɗum fof on anna ume noon kon kolliti yiite lon komme kon mbiya ɗum ɗon to huɓɓi woɗe fof a wawta ko falti amma goɗɗungol noon ɗon ko himɓe ko ɗuɗi fof annama ko anni e waɗa ɗum amma heɓay faami ɗume noon ɗum fiditi ta wari e dow pottal laabi to waɗi e ta daari fof e dow jungo ma ñaamo to fatto jungo ñaamo jawtirta an ka atta ko toon non jawta baato ngela boɗel ngel huɓɓi baato an puluwe boɗel ngel huɓɓi me an kan atta ko toon non jawta to bo laatake perowa jonkan an a yahan nun yeeso maɗa a filatako ta yi perowa boɗe an huɓɓi fof sey daroɗa gaɗana laawol gonɗo jungo maɗa ñaamo falta to nonnon ɗum ɗaccan ɗum hisa e dow asarawji ɗum isa e dow caɗede den a tawa ɗum woɓɓe kandu holli wi to yi goɗɗo falta e waɗa fuu kanko o yofananmo jungo makko ñaamo o yewta o wiyama nokkuje gonno on ta wi a yofananan goɗɗo jungo ma ñaamo fo a an kanka ma waɗayo nokkuje gon du pot ate cele gonno on ɗon to ɗum yettino no fu e de ate cele ɗen men
e ɗum laati nan hasarawji bonɗi woɓɓe heɓata fama iri ka ɗon ka en to ɓe ɗo holli ɓe joɗake ɗo ɓe kolli e dow dabareji ɗin no woni e yahira woɓɓe wi ta yi nokku e ɗum waɗi galilion hani tuuɗi tati ɗi fuu to diidi tati ɗin nde caka ɗon eɓe diidi ɗon goɗɗum ɓalejum ngol to ɗum noon ɗum holluwa ɗon ike o ɗo gonɗo jungo ñaamo kamɗum hokkete lawol yawta to gaɗa majjum nden e dow jonde nden e dow fillaji ɗin a yettoto tawa nokku to ngela yiite ngen en woni to yottake ino nofu a tokka wala won ma e jawta jungo ñaamo to nokku bo non non a tawa goɗɗum majjum fu wala laabi ɗin tan non fakki to iri non non wari fu sayni jungo ñaamojo non artata falta gonɗo jungo maɗa ñaamo kanko non artata falta ƴuuroyɗo wacca fanni ko laato laabu gooti ɗinu jungo ñaamojo on kanko non artata falta ko jum kanko ɗiɗo fu jokka to fa hande nokkuje gon bo non ɗon a tawan ɗiɗo yiite ngen e woni e diggi ngela bululiyel ngel jitangel ɗo to ɗum noon fu hollatama ɗon ike hane jungo ñamojo kan wallata nokku bo a yettoto tawa to yiite ngen en gollata baa seɗɗa ta tawi ili non noon to sey kakkila sey dara lawol ngole nun tokkata ko ɓuri ni kan wonno gonɗo jungo maɗa ñaamo kanum woni palto to ta waɗi yil non noon fo a tawan ɗum latake hunde ko moƴƴi hunde ko woɗi sanne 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 seɗɗa habarugol ɗon kanum bo no wontirno gaɗa majjum on anni lewru tubaku go a ɓuri ñalade muɗum jeetatawol nder leydi Benin député ɓe yahama suɓama e dow cuɓo on ente kocci en daari noye wonno no golleji ɗiɗo jokkirta gonga noon gaɗa cuɓo on hane kamɓe laatiɓe député ɓe hawre e jeenayo cuɓaɓe ɓen ɓe ɗo ɓe jaham ɓe jooɗo e dow jonde maɓɓe arandere bona kocci ɗon e dow lewru tubaku nayaɓuru ñalande muɗum 15 ka wonno koɓe gatta hawrine maɓɓe arandere mawne fa hanne lewru jeenayaɓuru ñalande muɗum 15 kanum bo ɓe gatta fa hanne hawrine maɓɓe ɗiɗawre gaɗa majjum nonno sariya maɓɓe hokkoyi sariya jeego yaɓa e dow pawriya haala cuɓo suudu sarɗiji nder leydi Benin ɗon ɓe ɗo wonno ko jotto taw arande fuu hane kamɓe laatiɓe député ɓen suɓaɓe muɗum ɓurɓeɓe duuɓi fuu kanko noon warata jooɗo ardo taw hawrini maɓɓe arandere alal ne waɗoyta ɗon on en lewru go a ɓuru e lewru ɗiɗaɓuru ñalande muɗum 12 dow majjum du jungo ñaamo makko ɗon binno makko ɗereji député ɓe ɗiɗo ɓe duuɓi muɗum ɓuri fanɗugo dente en kocci e dow oɗo laati ɓuruɗo duuɓi e dow kamɓe laatiɓe député ɓe cuɓaɓe hikka ɓe ɗo kanko Barthélemy Vidani kan laati oɗo ɓuruɗo duuɓi e dow maɓɓe o tawra dow e dow liccal biyetegal Union Progressiste le Renouveau e fa hande ndu ɓeɗo laati woduɓe duuɓi famarɗi e dow député ɓen ɗon kam fanɗuɓe e duuɓi ka wonno Munifa Tidjani Karim e fa hande Titilayo Adjayi oɗo ɓeefu ɓe tawa e dow liccal bloc républicain e dow parti muɗum noon ɓe tawa ndem ɓe tawra ɗo e dow bulalal gure 14 e dow cuɓo on e yaago fa hanne laso e ɗiɗi ɓeɗo kan waroyta kanum bo janga ɗereji ɗiɗo himɓe waroyta kanum bo heɓa fa hande du dewtere arande nde ɓe jangata utuba maɓɓe me ne ɗo hollata e dow sariyaji toɓɓere 9 hane kanko laatiɗo ɓurɗo maɓɓe duuɓi ɗen kanko noon ɓurɗo maɓɓe nayewu kan wurtoyto kanum bo bata holla jooɗina ɗe ɗo jonne to ni ɗum wonno no ɗum waroyta ɗum waha fa kamɓe dow député ɓen ɓe gare ɓe jese to on anni e dow député ɓe jesanoɓe to Louis Vlavonu kan laatino président maɓɓe to joni kam e dow lawol garoygol ɗo to Allah jaɓɓi fuu yaago ɗo lewru ɗiɗaɓuru ñalande muɗum 12 fuu en garan paamen amma te daari ɓaawo jonde ne ɗo ne kan to fini weeti to ko kamɓe laatiɓe député ɓe cuɓa hoore maɓɓe jooɗotoɓe e dow ngal ɗo ngal ɗen kittal balle ka leydi France woni e waɗana leydi Benin kanum bo ɓe keɓi laanaji mawɗi ɗiɗo ɗi en laanaji konorɗi dow majjum laamu on e woni e etta dabare etteten bo to en kocci en daari laamu leydi France kan walliti ɗon mawnene ɗo ne en hane jon kan looreji 15 kan wonno ko wadda e nder leydi Benin ɗi fof konorɗi noon guineji konorɗi motaji maɓɓe ɗiɗo bo yiite namtata ɗum yiite jaɓata ɗum yiite suñata ɗum hakkomma abatana jon kam malfa
ɗum wala ko natta e dow majjum kanjum non leydi France etti walli wattani e dow juuɗe ɓiɓɓe leydi Benin sogeji muɗum ɗum ɗo jon kan ɗe ɗum holla alkawal gongal hakkunde leydi Benin e leydi France teddengal mangal ɗum tawa ɗum te ndaari motaji ɗin bo jemma noon ñalowma noon ɓe jahango jemma kan to ɓe naati ɗume wana ma hane ñalowma ɓe jiyan nun ɗon kari nokkuje ɗen fuu gaɗa majjum nden to ɓe jeeyi e dow nokkuje to bombuje awaɗe men ɗon bo motaji ɗin e wawa ko suuɓi ko yiiti ɗi ɗo bomboje awaɗe nden a tawa noon hasara kadi en waɗata bebi bon jon kan konoraɗe bomɓe ɓe ɗon laadi kamɓe ɓe gasi nun ɗon motaji mawɗi ɗi ɗo kokkaɗi e dow adunaru laato tawe kamɓe ɗum ɓe konoro himɓe bomɓe ɗi wonno ko waɗa ɗo feere ko watta ɗe ɗo to tutori du fa hande en mbiyan lebbi tati yawtunoɗo leydi France lindoyno kaden hane pick-up-uji kanji kanum bo laso e nini ɓe gari ɓe tannini ɓiɓɓe leydi Benin on ji seɗɗa gon habargol ɗon kanum bo alakawal gon hakkunde leydi Benin e leydi France ko binoɓe matnan on fof ɓurta eni mi hawri kadi mi sanne mi yettio sanne bandiraɓe fuɓɓe tedduɓe Allah teddin ɗo latino habaruji meɗen cennirte hannde mawne ɗo lamɗo jabano en lamɗo ɗo acca fa hannde e dow golleji meɗen jahen yeeso en jan en janɗora en fof to tawaɗe e dow golleji meɗen jam e kisal wona e moɗon bandiraɓe fuɓɓe tedduɓe